Mi hiwro fof nana so fini e jam, so ñalle jam, kala ko tiɗo fewndo sayi ɗo, Sellu Balde. Ka hannde ɗo ɗe, ɗum ko mardi 15 octobre 2025, ko ɗum wiye October 15, 2025, pile 8 heures, heure de Conakry, même heure du côté de Kona, ma sous-préfecture natale. Merci. On fof weltanaama, on jarnaama, musidɓe, yewte fii ko fewndi kon e leydi men ndi hannde, haa e kawte ɗen, si Allahu Laamɗo Laamiɗo gooto jaɓi, ka bimbi meɗen ɗo, ɗon anndi ɓe ni law ko bimbi. Ko adii kon, fuɗɗode fii programme ɗi ko feƴƴi, ko fewndi ka UFDG, Union des Forces Démocratiques de Guinée, fii le futur parti présidentiel, dirigé par son excellence El Hadj Mamadou Cellou Dalein Diallo. Haray e num, o mboɗo mo mi addi ɗo, ɗum ko Souleymane Souza Konaté, le patron de la cellule de communication, à qui nous rendons un grand hommage et nous lui disons vraiment merci. Merci pour toutes les activités menées au sein de l'UFDG et merci pour la réforme au sein de la cellule de communication de l'UFDG. Merci pour son engagement patriotique et merci pour sa fidélité. Et merci pour tout ce qu'il est en train de faire pour le peuple de Guinée. Parce que si goɗɗo darike o wi'i, o gollay, o wowlay, o winday, o janngay, o waɗay piiji ɗi ko wiyetee ko fii senngo, ko fewndi e goonga, hara mo habbi piiji ɗi fof, pete majji goɗɗo ko honɗum waawande ngo tigi, so golli ko en jarno mo, weltande mo, torande mo hijab. Hara c'est très important. E battane ma ɗum ɗon, ko fewndi ko ka UFDG, weltande secrétaire fédéral ɓe fof, pete maɓɓe de l'intérieur comme à l'extérieur, haa hewta président de section ɓen, comité de base, sous-comité de base, mouvement de soutien ji ɗin, mo kala ka hikkori fof no weltano, no jarna, haa hewta la grande section motard de l'UFDG, haa hewta les bureaux de femmes de l'UFDG, kala ka ɓe nder aduna law, et en même temps le CNJ, le comité national des jeunes. Donc, kala ko fewndi ko ka UFDG no faamirɗe noon, fewndo saa'i ɗo, ɗen anndi fewndo en alaa waɗde ko wiyetee ko meeting, wiyetee ko ron assemblée générale on, hiɓe suspendé en ɗum ɗon tellement senngo Guinée Conakry, ɓe wii ko nder fii lebbi tati. Kono ko selano tiyen, haray e jama o, mo kala no wakkilaade ka hikkori ɗon, senngo ko waawi kon, no waɗde bere ko waawi kon, e jamaanu woni ko wiyetee kon, e permanent no tabiti, no dembi ka dembi ɗon. No c'est un très grand avantage, surtout e senngo fewndo ka fewndo e position ka fewndo, surtout wontirɓe ɓen senngo ka nder leydi. Parce que eɗen anndi terrain o, o welaa fii. Ɗum fof, il faut le reconnaître, hein. Il faut que jaɓane woɓɓe ka nder terrain ɓe, woɓɓe Conakry ɓen haa intérieur du pays. Terrain o fewndo ɗo, o welaa fii. Kono hiɓe résiste ɗon, hiɓe persiste, hiɓe darti, hiɓe dankanani, hiɓe défendugol parti on, défenda e projet de société parti on, ɓe défenda couleur du parti on. Donc, hara ko en encourage ɓe, duwana ɗen ɓe, torana ɓe hijab kala ka ɓe wontiri, e duwana kadi yimɓe wonɓe kadi ka yaasi ɓe, parce que haray si enen ɗe ko daɗi ko très, ko avantage. Donc, senngo ka UFDG haray Souleymane Souza Konaté, o winno ɓatakuru hanki, fii senngo honɗum o holli, tellement senngo ko fewndi ko seeɗa tun o ɓucci, ka o dossier mo ɓe tooñiri kañum président Cellou Dalein Diallo, ka dossier Air Guinée on. O holli haray si tawi woni leydi heɓi si fota Cellou Dalein Diallo, ɓe haani mantorgol mo, yiɗɗa mo, a yiɗa mo, wonɗa ɓaawo makko, ala ɓaawo makko, ɗa haani mo weltorde, mantora mo sabandema e nunɗal makko ngal, e peewal makko ko jokki kon, e ka tata o golli duuɓi 30 e goɗɗum ka gouvernement, haa o yaltitata ko fii sifa o dossier ɗo watte montage hoore makko, wiyande mo wujji jawdi, tata ka dossier on, jokkunoɓe dossier ɓe fof pete maɓɓe, e dossier ɓe ka jogiiɓe ɓen, ko wiyetee kon, e keye hun, ko wiya ko mo tooñira kon, ko ɗum ko ngal avion wiyetee ngal Air Guinée, haɗa yaltiti wonande ma, sooduɗo ngal to yaltuno wi'i wonande ma, naaka Cellou Dalein juuɗe makko alaa e muɗum, kanko soodi. Cellou Dalein kadi wino, o, kanko yeeyetaake, haɗa kanko, ko kanko, lanɗo fewnuɗo on tuma, e woɓɓe goo toon nun, yititi kanko o puusi o soodi, e kañum keye on, kanko Mamadou Sylla, patronat, e kañum kadi hayti Monsieur Salif Sylla, on kadi ko jeyanɗo ko gouvernement to, ɗe mbarno doole fota senngo on tuma, on kadi yalti, tata yimɓe buy, tata yimɓe capanɗe goɗɗum yalti, seediti ɓe wonande ma, Cellou Dalein Diallo juuɗe makko alaa senngo, ko wiyetee ko ngal avion walla Air Guinée, kono noon ɓa haray o jokki ko wiyetee ko politique, yo anndi mo faalaama sonnaajo, mo faalaama laamu, haray ko hannde ñande wona ɓii lesdi, haray ko hetti ko hannde kadi na ɓii lesdi hannde kadi, ɓe wolte ko annduɗaa e ko ɓe anndi ko ɓe anndaa, ɓe tooñire ko ɓe anndi ko ɓe anndaa. Musidɗo, e si woni haɗa faala wiiɗa faala jiwo, ka musidal mooɗon ko leñol anndaa ko honto hikkiɗaa, maa ka hoɗo mooɗon, maa ka nokkuure ka wonɗaa ɗon, anndaa leñol ko hombo ma an. Haray ko wonɗaa lasli, haray lasli yaga ɓanngal nga waalike ko. Laamu kadi ko no wayi. Donc haray kañum Souleymane Souza Konaté holli, haray wonɓe ɓaawo Cellou Dalein Diallo ɓe, wonɓe UFDG ɓen, e peuple de Guinée ko weltano Cellou Dalein Diallo ko tawata ko engagement mo jogii on e détermination mo jogii on jusqu'à présent waɗaali fayi. Donc haray ko très important tellement ngonɗon senngo. Haray kadi ko acci ɗon ko senngo ka UFDG, ene weltani comité national des jeunes on, senngo hannde ma duɓata ko ɓe yalti ɗo hecci hanki, haray ɓe jeyaa ɗo ko wiyetee ko mojobere, wonande wiyeede no waɗde formation ji fii ko wiyetee ko fii bonne gouvernance, fii ko wiyetee ko démocratie, haray UFDG holli ɓe yalti nden ɗon mojobere fii honno, haray mojobere ne seeɗi laawol ngol. Ɗum ko wiyetee CNJ o yalti nden ɗon mojobere. Donc haray ko ɗon anndi organisation ji no woodi e Guinée Conakry ɗo, tawata hari ko wonooɗi formude sukaaɓe, janna ɓe, holla ɓe ko hono démocratie, ko hono laawate piiji goo to ko si woni haa wonɓe yeeso toon ɓe change, ɓe yaari e nokku goo ɓe acciti laawol jokkaangol ngol, haray wonɓe ɓaawo maɓɓe, iwa e ɓaawo maɓɓe. Donc haray ɗum ɗon ko très important fii annditingol jama tellement ngonɗon senngo. En même temps, hiɗe weltani kadi kañum fédération ji men ɗin senngo ka yaasi, hawta e coordonnateur ɓe ɓen ko senngo ka yaasi, les coordonnateurs de l'UFDG, jokkuɓe golleeji UFDG ɓen, sabane ma o tournée mo président Cellou Dalein Diallo jokki nde waɗde fewndo saa'i ɗo, ɗe balɗe yi haray, ɗe balɗe feƴƴi haray ɓe, côté de Sorbonne, ça c'est du côté de Paris. l'une des plus grandes universités du monde. Donc haray ko ɗon ɓe ɗe balɗe ɓe wawi waɗugol ko ɓe dowa waɗde kon, haray vraiment ça a été un très grand atout. E weltanike kala wawno e participugol ɓe, ɓe wawi participugol ɓe, wonɓe partage kadi information ji ɗi ɓen e image ji ɓe sengo ko fewndi kon ka UFDG. Ene weltani kadi jamma o sabandema gérugol température ji maɓɓe ɗin e tawa ko wiyete kon hew jogagol hoore maɓɓe fii battandema golleji meɗen e wawgol muññagol e kuuɗe ɗe wona e feɗede ɗo fewndo sayi ɗo. Donc haray ɓe wi ko muññi ɗo wo fooɗi. Haray inchallahu e foole si Allahu lanɗo laamiɗo goto jaɓi. Hara o weltanama, jarnama sengo ko fewndi ɗon ko, hara o fof weltani ɗon jarna ko ɓeydu makko wakkilagol e surtout kadi wone ko wiyete kon prudent, yimɓe rentiɓe, suɓen ɓe huwonde, suɓen ɓe yewtiden, suɓen ɓe gundoɗen. Sa suɓi tun ɓe gundoɗa, suɓi ɓe yaha ka mum, a suɓi ɓe ko ñaama, a daɗay. Ko sa suɓali ɓe gundoɗa, suɓali ka yaha, suɓali ɓe huwondirta ɓen, daɗugol ma ngo metta fi ko lotiɗa noon, lekki daɗɗi ki wo ma ko annda ko wirtete o. Sa suɓali ɓe huwondirta ɓen, ñande ga okkoto e ga, e ko wiyete kon e faandu, yalla dandu en. Donc si feƴƴiɗo musidɓe yiɓe ata e programme fi ko fewndi toujours nde sengo leydi men ndin, hade ko battane ma ɗi élection ji sati ɗo e mois de décembre mo kañum général waɗi décret ñande ɓe wi hade ɓe organise élection présidentielle on e mois de décembre. Hade miɗo taƴini ha wawi taƴinade ha kam mi wawi famude ɗon. Hade ha min kam mi humpiti ɗon, miɗo felliti élection ji ɗi ɓe poussé ɗi ko mois de décembre, ɗi wata latagol e mois de décembre. Hade noon sabade ma honno piiji buyno nder ton ko tawata kon hade ɗon an sa yahay compétition, hay sa woni tawi ɗa taƴini a wawi gaɗe compétition sago ma a yaada e aden jaɗo. Eyyi, hade noon ko sabade ma honno hade programme ji buyi yewtama e ɗeɗo balɗe e nder ɗiɗo ilande ma o élection, e ilande ma o fi o constitution wota feƴƴi ɗo. Eyyi, ɗo wonde piiji buyi wawi yaltugol nder to tata kamɓe tigi hade ɓe daari ɓe taƴini ke nder to ɓe yi piiji ɗi noon yaade noon. Ɓe tawi hade ko wiyete kon wona level, ko wiyete hade feppa nder to. E fi honno nde an sa yahay compétition kadi ko be heɓaɓe gerda, hay sa woni hara hiɗa andi hara hiɗa ñoƴƴiɓe, hiɗa andi ma hara ko wonɗa yawande ko ɗa taƴini a wawi hennago kono be heɓa ko nandi e ko joguiɗa kon siwa wawa waɗugol faala waɗugol kon. Ko honno mi faandi yewtugol ɗo, hara suspension UFDG on e RPG Arc-en-Ciel e wona UFR e ɗi parti jeeyi ɗo ko tawata hara ɓen ɗon ala ka terrain politique on. Hara wumminini terrain o moƴƴa noon, wumminini nokkure nde moƴƴa ko tawata hara fewndo sayi ɗo. O wiyete sengi ɗi moƴƴa ɗon andi. E ko ɓurata welde fii koye moƴƴi ɗon haray newa, awa RPG darino ma UFDG darni, kono haray wonandema jattama ma haray ɓeyna ɓe jattama ɓeyɗa, ɓeyna kamɓe kadi ɓe gañike. Ɗum haray no weli sifade seeɗa. Kono ɗi parti ji ɗi ɗo nder kadi fof pete mumen ɗe mbaɗi ɗon andi yino ɗo liste parti ji yawɗi ka DG, ka directeur général des élections o, télé parti ji 50 e goɗɗum. Ko sa ndaari ɓeɗo parti ji 50 e goɗɗum fof pete majji. Ɓe fof pete maɓɓe haade ɓe yaha ɗo ɓe heeɗo élection ɓe lammina ɗo hay chef quartier, ɓe heɓa ɗo maire jo, ɓe heɓa ɗo député jo, ɓe heɓa ɗo nokko tata wiyete kon ɓe laamike nder leydi. Donc haray titre on no woodi, juge on no ɗon kono ko ɗum wiyete haray ko wiyete kon haray ko woni ɓawa makko no woni ko sengiɗi. Donc andi sa heɓanama bobo, no woodi to woɓɓe goo ɓe yaha, so ɓe yaha kadi, ko ɓe yaha kadi haaju ma, haray ko ɗuuɗa yahere ko so ɓen ɗo yaha haray haaju ma yaha ka, ɗum ko wiyete kon futuɓe ma ɓen. C'est-à-dire okkuɓe ma debbo on ɓe, so ɓen ɗo yaha ka dena bo ma, si a faala haala ko hombo e hombo tigi ka dena bo, so futuɓe yahaali, mon frère, haray dena bo ma saali, ko wiyete kon futu yahaali. A ɗum ɗo kadi ko noon murano fewndi fewndo sayi ɗo, kono haray e baɗe reɗɗen, e waɗa détail ji ɗi moƴƴa jama wawa famde ko noon fewndo haray wawi ɓeydi humpitagol ko honno fewndi nder ton ɗe, inchallahu, e suma kan. E so feƴƴino musidɓe yiɓɓe no faamiri ɗo kadi haray fewndo sayi ɗo, eɗen andi essence no manque e nder leydi men ndi lagine ɗo moƴƴa. E essence on no manque fota hen seeɗa, crise on no waɗi moƴƴa, surtout nder intérieur du pays o. Heno battane ma ɗum ɗon nokkeli buy ko tawata comme préfet ɓe gouverneur ɓen no gasa nana maɓɓe baɗale ɗo ko tawata ɓe ƴette décision ji fii e tungol yeeygo ɓe jogiiɓe bidon ji ɓen, hara ɓe wiyata essence o ka bidon hannde kadi hara ko ye jogiiɓe oto ji en. Ɗum sabane ma no honnu crise on goo on piiji buy no ɗili nder ton. Donc anndi ilane ma o ko wiyete kon ɗi cuve ji fu sumi e nder 2024 on ɗo Conakry, ko wiyete kon dépôt on ha fewndo sa'i ɗo crise on ha hannde o lannaali. Gouvernement o noon gertike moƴƴa télé ma ngol ɗo sengo, mais quand même ça reste beaucoup à faire parce que si tawi woni problème o solvaali, hara ko wiyete o solvaali. Fii on nu e toɓɓere problème ala noon goo o révolte mo tawata chauffeur ɓe murti ɗe balɗe ɗo, chauffeur ɓe sitani ɓen hade ɓe grève no ɗe balɗe feƴƴi ɗo, sabane mo honno ɓeydi condition de vie maɓɓe on wona adéquat, ko ɗum wiyete haray no ɓe woni gollire naalo gasa gollirede. Ɓe wi haray ɓe aray ka sasateɗo, ɓe ala e hurgo kaɓe takkito, ɓe ala kaɓe ñaama, ɓe ala kaɓe jooɗo, kala aɗo ka nder towal ma jootoɗa ma, so wala ka nder towal ma ha tuma tour ma hewti sarsugol. Joni ko ala ɗon balɗe 10, 10 ji haran ha mbiɗo sarsugol, ya sarsa ɗon de milliards e de milliards, tawata kadi sa yi ka sarsugol kadi e société ji wonɗi ɗi ma sarsande ɗin, teddungal fus ala, considération hay fus ala, rémunération kadi joddini kadi no fanɗi. Sa heɓi kadi perte ko fanɗi o, ma heɓi problème ko fanɗi o, a paani ma goɗɗum ngo, société o fayne kadi jaɓan, si en joddi ma, tawata hannde kadi ala joddi. Donc ɓe holli ka sa heɓi problème ko fanɗi o, ɓe yaltina kadi golle. Donc haray golle maɓɓe ɗen, si ɗum ɓe sécurisaki, ɓe daɗa, ɓe danda, ɓe ala kadi heɓude no ɓe feƴƴira tigi tigi e golle ɗe goɗɗe jogii ɗe, ko golle ɗe, parce que o yiite ɓe rondi. A ɓe holli ko essence ɓe woni yeeyde, haray no yeeyo rondi. Ko essence ɓe rondi, rondi ɗon essence holli, haray mo andi ko problème hombo woni. Hiɗen andi haray ko honɗum ɓe rondi. Donc haray ɗum ɗon tawa e problème arano. Problème ɗimmo o kadi, ɗon andi haray sengo ko hikkori ko sengo o carburant. Hari ɓaawo ɗo ɗum, ɓe ka station ji saɓaɗo wona 500,000, ko wiyete ko 500 millions. E ko wiyete ko 500 millions ma 1 milliard, a yaha waɗa déposit, ɓe waɗa ɓe jippinana ma essence o yeeya e balɗe 3, yaha yoɓoya mbuuɗi ma ɗi, haɗa ɓe jonnuma délai de paiement. Joni noon ɗum ɗo kadi fof on problème ɗon, ni ala gollude on problème ɗo kadi, ɓe feƴƴi nden ɗo lowre fewndo Société ji ɗin alaa jaɓude no fiyo ɗum noon. Demande no ɗuuɗi ɓuri ko tawata kon e no woodi. Jooni si demande ɗum maakiti ɗuuɗi, ñawlotooɗo heɓataa ɗon place. Maakiti ari tawi o soodete hara o hewtaali. A ñawlotooɗo iɗa anndi haray alaa ɗon geɓal hannde kadi. Haray ɗum ɗon, donc ya yejjit fii ɗum ɗon. Donc haray ɗum ɗon tawa e problème e ɗimmo waɗɗo crise o. Problème tammo kadi, haray e ko wiyetee ko fewndo saa'i ɗo, société de livraison ji aray e leydi ɓe, ɓe maɓi e ko wiyetee kon e problème ji seeɗa hakkunde maɓɓe ko tawata kon e jooma e laamiiɓe leydi ndin ɓe fii honnu tawata haray condition ji goo toon ɓe haray kamɓe kadi ɓe ŋermude ka nder toon tawata ɓe waɗde ko tawata ɓe waɗde ko wiyetee ko ralenti e nder golleeji maɓɓe ɗin. Donc haray no fof mum no tawa e piiji waɗɗi crise tawata haray essence on no manque e fewndo saa'i ɗo. Donc haray e problème o si tawi heɓɓindaaka crise o tiiɗoyay si ɓuroyi ɗo seeɗa, parce que fewndo lekkolji ɗi sotti ɗon anndi si lekkolji sotti haray mouvement ji no tiiɗi e leydi ndin. Donc parce que si lekkolji no sotti, no sokki haray mouvement ji buy ɗuuɗi e leydi. Kono si lekkolji ɗi tout sotti e leydi, haray ko ɗum wiyetee mouvement ji ɗuuɗi e leydi. Parce que hannde kadi ɗon haray fof woni occupé, ila e paykun haa e mawɗo. Parce que ilande mo duuɓi 3 haa duuɓi, ilande mo duuɓi 4 haa ka Allah hanni, haray fof woni occupé. Maa ɗo paykun, maa mo alaa paykun e paykoy ko fof haray woni occupé. Donc haray ko ɗum woni o problème senngo ka senngo ngon o senngo. E si feƴƴiino musidɓe ɓe arta kadi senngo woto, senngo honto. E senngo ɗi accident jooni waɗani leydi meɗen Lagine ɗo, ɗo yaafoto ara e bukkaji ɗi wisa hannde seeɗa, kono e yaafine mon on anndi e wayndiri seeɗa inchallah. Senngo accident ji ɗi kadi, ngoɗo senngo kadi, ɗon anndi ɗe balɗe ñande o e ñande yi'e ɗon tawa ɗi tati a yalka accident ji tati nayi waɗi e nder Lagine ɗo. Sa kakri yimɓe woɓe mayde ɓe nder accident e nder Lagine, so woni hitaande sa totalisama, yaha yimɓe guluuji e goɗɗum. Donc haray ɗum ko problème moolanaɗo, ko erreur moolanaɗo. Ko précaution no hono ƴetta fii ɗum ɗon. Précaution ji alaa ka ƴetteede, sinaa ka goɗɗo maayi o ara e wulle ɗon seeɗa. Jama ara tiiɗa ɗon photo ji, ara ɗon, ara waɗe ɗon constat seeɗa, immi haɓane. So feƴƴon ndaare, so tawi ɓe ɓe maayaali o, naɓe ka laptaani, yimɓe mum ɓe yangoda e mum toon kadi. Assurance ƴettata charge, gouvernement alaa darde wadde darde ko waɗugol jama o, mo kala ɗaccira hoore mum. Syndicat kadi alaa darde ko waɗa, syndicat ji ɗi kañum kadi no dari ɗi, no jokki haaju mum. Donc haray ko non ɗum ɗo, ko waawi ɗo wiide kono taw goo, accident ji ɗin, problème ji ɗi no ɗuuɗi nder toon. Goo, e accusé ɗo, ɓurɓe wonde responsable ɓen, ko wiyetee ko gouvernement. Parce que si leydi kala ko waɗi e leydi, ko gouvernement accusé. Goo on taw, gouvernement doit ƴettugol précaution. Précaution honno? Fii ɗi laawi. Hay si laawol ngol goudron ko laawol ngol a waɗɗi heefe. Si laawol woni tawi ngol goudron taako ngol heefe, ngol ɗuytani waɗugol gayɗe ngol. Laawi ɗi ko tawata ko hade kadi tawata ko binde nokkuuji kam tawata ko binde caye tun waɗe ko wiyetee kon speed bump, wiyetee ko wiyetee kon bus oyi. Si bus ji ɗi waɗaama ɗuyte kadi accident ji e nder, e binde, e nder koɗoli ɗi e binde caye ɗen. En plus de ça kadi gouvernement ko ɗum doit waɗde, tawata ɓe doit gérer gol jama o, ɓe ndaara contrôle ɗen oto ji aɗa e leydi ndi waɗe transport. Na oto kala oto goɗɗo faala, no yahata ƴettana numéro, tawata ko ngal faala waɗita transport. Na oto kala oto doit waɗegol transport. Parce que oto waɗe ngal transport, ko otowal moƴƴal doit waɗegol transport. Otowal wonungal e garantie. Ta kokko maggal no tiiɗi, moteur o no yeɗɗi, pneu ji ɗe no yeɗɗi. Kono Lagine ɗa yiyata walla yo ƴetta ɗon yo waɗo yimɓe tawa hay ngal frein de maggal huɓɓata. So freini, so freinaali a anndata. Si ga faar huɓɓi, si huɓɓaali goɗɗo ko faar gooto mari. Si huɓɓi, faar huɓɓi huɓɓaali a anndata. Si chauffeur on jooɗi ka juuɗe ɓe a yii mo. Woɓɓe e to ɓe jooɗi ɓe ɓorto taw haddonde ko heddo débardeur ɓe fuɗɗo noon. Hannde kadi noon e dogingol ngol ɓe fuɗɗo wiigol ɓe nanngude kadi laawol. Donc haray ɗum no foppete muɗum ko problème moolanaɗo. En plus de ça, ina daari kadi leydi ndi, syndicat o kadi no contribue. Parce que syndicat ɓe kamɓe kadi oto ji buy woni transport. Kaka parc ji ɗi wonde charge ɗe yalta. Oto wa charge ka parc, nga waɗi pneu koye nayi, nga rondo ko yahata quelque chose. Haa nga rondo pneu ko fota koye ɓeydande kadi henndu. Pompe haa tawata hannde kadi nga ƴeŋike. Ngal ine nanngude laawol, ƴetta kadi yimɓe yowa soda leyɗe ngal otowal. Si ɗoɗɗa kadi donde kadi yowa ɗon haɓɓa haa otowal acca memmina, wiya kadi yimɓe ƴaw sodu leydi ɗon kadi yaha. Donc haaju maɓɓe kamɓe kadi alaa e ɗum ɗon, ɓe alaa contrôle de. Brigade mobile o kadi kadi alaa contrôle de. Syndicat on e brigade mobile o ɓe fof no fota. Brigade mobile on si jokkiti otowal yimɓe a rondi, si ɓe jokkiti mo haa no gasa ɓe heɓi ɗon goɗɗum seeɗa ɓe acci ka jiifa. Kamɓe kadi ɓe yiltini ko ɓe jokkuno ɗon ɓe jokki haaju maɓɓe. Donc e fof eɗen contribuer e waɗugol défaut ji ɗi. Donc mo kala doit gérer de kay koɗo surtout syndicat on, brigade mobile on e gouvernement on. Chauffeur ɓe kañum kadi wattana yila. Na wonɗo kadi jonnete oto. Na wonɗo kadi doginta oto. Kono Lagine ɗo ɓe darata dogina oto. A yiya ɗo pay koye boobo ƴettiɗo oto no jonna dogina oto transport. Ɗon ɗo ɗo yimɓe 10, 20. Si yimɓe ɓay si yimɓe ɓe maayi goto ala ka nanngeede. Ko wiyetee ko Allah muuyi. Ko problème. Donc haray ɗe doit tango yila, mo kala tan yila ko non. Oto ji ɗe kadi arde Lagine ɗo, oto ɓe na ɗo goko men ko vex, ko recto verso ma ko kamɓe tun anndi ko ɗum wiyetee. E kadi ka yahaɗa koye a fottay koye dummini, koye ajji. Yani ko wo ko ɗo lande, parce que ɓe wi oto koye doga e moƴƴa. Ɓay min mi annda, min mi ala oto, mo ala oto annda fii oto. Kono noon, ɓay dogine ɓe woola, menen ɓe hetto ko ɓe wonta ko menen ko woni ɗon wolde. Ɓe wi ko oto koye doga e moƴƴa, koye yaawi. Hikoye foygiti. Donc kala en toon jogi ɓe ɗen oto ɓe watta ko yila ko hono ɓe dogirta e ɗi laawi. Ɓe annda, ka sa maayi ma muyɓi haray problème naati. Donc haray ko perdi. Haray ko tagi telema gonɗon sengo. E si feƴƴiino musidɓe aɗen ko fewndi ko ka koto meɗen ɗo seeɗa haɗa en ala juutine ɓay vocal ji ɗi juuti yaade sengo Côte d'Ivoire. Ɗen anndi Côte d'Ivoire fewndo sayi ɗo ko campagne ji fewndi ɗo. No anndi élection ji maɓɓe ɗi kamɓe kadi neɓata ko ɗum wiyetee ko mois e prochain élection présidentielle. Haɗa noon Alassane Dramane Ouattara mo dari fi quatrième mandat. Haɗa omo wi ko ɓe o laaɓi kadi fi quatrième mandat makko kono haɗa taw kusuga toon tiiɗi fewndo ɗo. Tension ono tiiɗi déjà ɗe ɗo balɗe feƴƴiɗe ɗo haɗa lekkoji to nokkiri buy ala wawde janngude. Ɓe yahay to ka lekkoji yimɓe ɓe yaara ɗo ɓe ne ɓe yalta lekkol ala taw ha kamɓe e lanɗon ɓe famodira. Donc haray ɓe tori yala yala ɗo famodiri hara leydi waɗali sifa ko waɗno ɗon kon e ɗi élection ji feƴƴinoɗi parce Parce que kadi ko même problème mo waɗno fewno arta ka laamu o heɓuno ko problème kadi o memmitino ko wiyete ko problème de nationalité et problème de démocratie. Ko ɗum o piirino ha o piira, o piira fof yurmini mo ha Allah waɗi o heɓi sabuji moƴƴi, o dartana ha kanko o laami. Ka kadi hande o ari, mode kadi la même chose. E ɗe leyɗe men no yurmi, yimɓe ɓe no yurmi. Parce que goɗɗo ko mapantoɗa goɗɗo, so goɗɗo piiri fi démocratie ha démocratie jooɗike, a laamike, an kadi a ari tawi hande kadi ko awta kadi dictateur gel. Haɗa no yurmi. Kono min ko mi daari mi tawi ko enen ɗe leyɗe men ɗo eɗen kata. So mi inni no kata, enen laamaɓe enen kata. Parce que so lanɗo aɗa o sitta oya, haɗa laamaɓe kadi ko kataɓe. Ɓay ɓe lamɓe ko men woni yaltude. Enen kadi haɗa eɗen kata koy. E sikku ɓe lamɓe kadi no kata koy. Enen kadi ɗen kata. Dartanen hoore men, darten hoore men, darten ko enen huude ko toɗen Allah, e toɗen Allah tigi tigi yaafuye e piiji gonɗe wadde ko. Tina ɗum haɗay moƴƴana en. So feƴƴino musidɓe yaade sengo Sénégal. Haɗa eɗen Sénégal ko waɗi ko taw e wiyeɓe félicitation, haɗa ɓe wawi qualifié ko wiyete ko fi Coupe du Monde ngare joni e ngo sengo ɗon. Inchallah, ɓe qualifié fi Coupe du Monde, ɓe tawa leyɗe jeenayi ɗen qualifié ɗe fi ka Coupe du Monde. E déjà ɓay ngari ɗo gayto taw nden ɗo lowre haray leyɗe jeenayi qualifié ɗen hiɗen andi won Afrique du Sud, Algérie, Cap Vert, République Côte d'Ivoire, Égypte, Ghana, Maroc, Tunisie, kañum e Sénégal ko ɓeɗon jeenayi woni ko qualifié fi Coupe du Monde ɗon. Hayno wiyete ko match de barrage o woodi parce que joni ko leyɗe 10 yahata Afrique ɗo. Ɓen ɗo kadi habbi ɓe ɗon noon ɓen no habbi ɗum ko Nigeria, Cameroun, RDC Congo, kañum e Gabon. Ɓeɗo joué ko wiyete ko match de barrage ɗo kadi goto iwoya e goɗɗo e ɓen ɗon. Ɗon no yawya tawtoya ɓen a jeenayi ɗona leyɗe 10 fi ko iwri ko sengo Afrique fi joué ko Coupe du Monde. Yalla waɗo hara ko enen yettota Coupe du Monde inchallah. Isa e o Coupe du Monde ari oɗo inchallah mo Allah tawni. Voilà, si feƴƴino musidɓe arta en nde toɓɓere meɗen ɗo fi ko fewndi ko sengo e toujours e kawte meɗen ɗon ɗo. Holi Sénégal no faamirɗen noon, haray ɗon anndi battane mayna ngu laamu ɗo ari ɗo. Haray dey toon fewndo no wulli mota sana ma, no wuli fota sabana ma honno. Yimɓe laaminooɓe fewndo Macky Sall, haray ɓe holli buy maɓɓe woni ko tawata dogi yalti leydi fewndo sayi ɗo. Woɓɓe yaari Allemagne, woɓɓe yaari Suisse, woɓɓe yaari France, woɓɓe yaari e leyɗe goo toon. Sabana ma no honno haray ko ɓe tuumira buy, jabana ma ñaamugo jawle, bonna jawle. Gouvernement joyi ɗo fewndo on tuumiri ɓe, wonande ma ɓe bonni jawle moƴƴa, fewndo ɓe laamino fewndo laamu maɓɓe ngu tawata hari, ɓe alano fotolde jawle, ɓe alano waɗugol ko haani kon. Donc haray fewndo mbuɗano toon, no tamdi fota hakkunde ko wiyete kon, e laaminooɓe on tuma ɓen, e ɓe laami ɓe fewndo sayi ɗo. Haray noon, e woɓɓe kadi no holli toon analyse ɓe no holli haray fewndo ɗo ko wiyete kon ngurndan an toon, no woni, e ko tawata ɓeydi seeɗa sattugol ngol seeɗa, seeɗa. Donc c'est ɗon ko ɓe holli kon, kono haray baɗeɗe ɗen e waawi faamde ko honno fewni tele maɓɓe ngonɗon sengo. E si feƴƴino musidɓe yaaren sengo honto sengo Soudan, Soudan du Sud. Ɗon anndi kamɓe kadi ɗo ko leyɗe ɗiɗi kawtirɗe, hari ko leydi wootiri wonno ko tawata Soudan du Sud hettino indépendance, te ɗon yawde jooni duuɓi 10 jooni, ko ɗon sutti jooni. Haray Soudan du Nord, kañum ko ɓen ɗon wonno ko colonisé ɓeeɗa. Yo anndi ko Omar El Bashir wonno ko laamino Soudan du Nord. Haray révolution waɗno ɓe ittimo, ina nde wonno ɓe ittimo, goɗɗo goo laamiti toon militaire ji, kono tigi tigi on leydi ndi ɗo duuɓi ɗiɗi, ɓe heɓi son jam wonaaɗo, sabana mo honno, e militaire en laaminooɓe ɓen haɓi. Woni noon jooni ɓe yani e hoore civil ɓe, parce que kamɓe ɗo ɓe piiri, ɓe heɓi telen ko yahata jooni duuɓi ɗiɗi, jooni yawde duuɓi tati. Hara tawata piire ngo no tiiɗi, yimɓe guluuji buy waɗi ko maayi, ɓe buy waɗi ko déplacé, kono jusqu'à présent solution heɓaaki. Kono haɗen taƴina e nde ɗe balɗe ɗe sommet ko no ɓe saati waɗugol sommet e nde ɗe no gasa Égypte, fii concernant le Soudan, haɗa no gasa ɓe waawa faamondireede fii nde wata ndaarugol ko hono ɓe wata yigol gouvernement transition toon ɗe sengo Soudan. Kono noon mura ɗum no tandi fota ina seeɗa. E so feƴƴiino musidɓe yiɓɓe arta e ngo sengo ɗo ɗe ɗum ko honto, e sengo Égypte. E woni ɗe balɗe feƴƴe ɗo kadi sommet molnaɗo waɗɗo sengo Égypte. Ɗum ko battane ma honno fii battane ma Israël e Palestine on guerre hakkunde maɓɓe on. E haray kamɓe kay ɗo anndi sommet molnaɗo waɗɗo Donald Trump arno mo tawa e président ɓe réunion ɓen. Haray ɓe holli ɓe signi ko wiyete kon peace, ko wiyete kon ɓuttu hakkunde Israël e Palestine. Haray jooni Israël leydi maɓɓe ni waawi wontande ɓe kamɓe Israël. Haray kadi gooto alaa yawde hoɗugol ka leydi maɓɓe. Haray kadi fii wattitegol leydi no kadi yewte fii muɗum. Donc haray noon e selon ko yewta kon, haɗa ɓe inni ɓe siifa kadi haa ɓe waawa désarmugol, ɗi ko pinkaaji aalaaji ko yimɓe Hamas ɓe jogi ko ɗum ko wonɓe sécurité ɓe ɓen, sengo ko wiyete kon bande du Gaza o, sengo Gaza. Donc haray ngona fewndo sa'i ɗo, ɓe jokki watta ko wi kon échange de prisonniers. C'est-à-dire, jontigo yimɓe mo kala ko nanngani oya ko joni taw oya wona Palestine, no jogana to yimɓe guluuji, guluuji woɓɓe maɓɓe buy waawi hettagol, haray kadi Israël kadi ko jogana to yimɓe telen wona noogay goɗɗo hano heddino toon, kamɓe kadi ɓen ɗo woɓɓe hettike wuurɓe, woɓɓe kadi ala ko mayɓe. Ɗum ɗo fof pete muɗum, programme on no en cours fewndo sa'i ɗo sengo Israël e kañum ma e Palestine. E so feƴƴiino kadi musidɓe yiɓɓe ka gaytago meɗen ɗo yaade sengo honto e sengo Cameroun. Cameroun o anndi ɗe balɗe mbaɗi kadi ɓe kadi élection présidentielle ɗum koye dimanche feƴƴiɗo so mi fayaali. Haray noon ene anndi Paul Biya kanko ko duuɓi 92 woni ko jogii seeɗa ko ɓe holli kon. Haray mo tawa kanko woni mawɗo ɓurɗo nawyugol o fewndo sa'i ɗo ka jullere e nder lamɓe ɓen e nder aduna Allah. Haray noon mo dari kadi kan kadi e fii ko wiyete ko mena so tawi na witti e mandat déjà. Donc haray noon e ngal ɗo ɓe holli haray opposant makko gon toon ɗe won mo laamoduno ko neeɓi no wiyee Issa Tchoroma. Haray on ɗon waawi ko tawata kon ɗon ɓe holli gagni élection ji toon ɗum ko hombo holli ɗum ko parti kañum Issa Tchoroma on kañum e organisation ji buy kippuɓe fii élection ji ɓen ko ɗum holli kono kamɓe Cameroun sariya maɓɓe no wiigo ko balɗe 15 si ɓe programme élection. Donc haray muradu fewndo toon no niɓɓiti tension o kadi no woodi fota parce que haray population o no wii ɓe ronkini e Paul Biya, ɓe ronki kof ɓay ko duuɓi 40 goɗɗum ni lande ma o laami ɓe, ɓe annda hay gooto sina kanko kadi leydi ndi kadi ala avancé hay hunde ala avancé ɓe tigi tigi on ko yo joge o yaha. Donc haray ɓe wata wonɗo seesaade laamoɓe hannde kadi ɓe ronki ngon ɗo sengo. Donc haray on attend de voir e nder balɗe aroya ɗen ko honno hikkoyta ɗo si Allah laamiɗo goto on jaɓi. Si feƴƴiɗo lummen yaade sengo ley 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 men ka wiyete toon Madagascar. Madagascar toon kadi on anndi hari heɓi tan e jotti ɗi ni hari toon mouvement ɓe nama mouvement ZZ ɓen no memminino toon sukaaɓe yaltuɓe wino tampi sabanema sonja ngurdam maɓɓe e angal golle e piiji goo toon. Hale ɓe waɗi toon gere gere kuska son haa yimɓe warama moƴƴa kono ɓe wawi réussi sugol raɗagol lanɗo. Hale kañum lanɗo on o dogi e woɓɓe holli hare ɓe yirimo tele sengo Faransi hanki. Donc hare o hewtoroy tele gonɗo sengo hare kadi ko ɓe holli ko gouvernement français woni ko wallitimo yaltugol toon de parce que hare o wawani yaltude. Donc hare noon militaire ɓe holli hanki ɓe ƴetti laamu kamɓe noon haray e ko assemblée nationale waɗno hanki, réunion, e ko wiyete ko tummodiral ko ɓen ɗon haray wi hannde kadi ɓe itti lanɗo maɓɓe o, parce que kamɓe ɗon anndi parlement maɓɓe on toon, parle assemblée ji maɓɓe ina mbaɗ doole molanaali. Donc haray ɓe holli lanɗo on laamaaki hannde kadi. Jooni haray ko kañum militaire ɓe laami ɓen holli haray, e kamɓe kadi ɓe jaɓi ɗum ɗon, kamɓe ɓe ƴetta e laamu ngu no gasa nde duuɓi ɗiɗi ɓe waɗa transition, ɓe ƴetta civil ɓe laamu, e laamu ngu. Donc haray ɓe fewno ɗo ɓe holli institution ji ɗi haray ko constitution o kañum e Sénat o ɗum ɗon ɓe itti ɗum ɗon taw. Kono haray assemblée yo continue golle mum ɗe wona ka woni ɗon, continue e wallitooɓe fii gérugol leydi sengo Madagascar. Ɗum ko dande ma hanki woni ko ɓe confirmé ɗum ɗon le 14 octobre 2025. 2025. Voilà, musidɓe, ka gaynugol ɗon nde haray en arta, inchallahu, lanɗo laamiɗo gooto jaɓi e nder leydi men ndi Lagine ɗo, fii honnugol, fii honnugol honnu, fii annitigol jama meɗen kadi, fii wattagol ila fota e sengo o paykoy ko woni majjugol kol e sengo Guinée Conakry ɗo, paykoy no majjude fota hena seeɗa. Hay eɗen tawdiri jejiri, kala ma ɗo payko, si payko ma ko fokkiti ka lekkol. Sa tawi o annda numéro téléphone ma o, ƴettu kaydi o winda numéro téléphone ma o, ma téléphone moodi ma o, an sonnaajo, ma téléphone ɓeyngu ma o, winda numéro téléphone ji moni, watto ko saku o jifa, saku paykun kun. Ma ɗum koolon ka saku paykun kun, paykun kun jogo. Ɗum ɗon nafa yimɓe ɓe ko paykoy majjata ko, ta paykoy annda ka iwri, annda ka fewri, annda ko toon yawde. Donc haray enen kadi waawi janngol ɗum ɗo, waawi ɗum ɗo. Winndugol numéro téléphone ma o, ma téléphone ɓeyngu ma o ka saku paykun kun, paykun kun jogo. Ɗum hoccuɗo paykun ma ka bukku paykun kun, ɗum hoccuɗo paykun o waawi fontude bukku on, ndaara. Kadi kala haccuɗo paykun, yo fruit saku paykun, ndaara ka bukku, ndaara ka ɓaawo. Winnda numéro téléphone ji ɗin ka sakuji ɓaawo, e ma ɗum ka kayeji ɓaawo, winnda ɗum numéro téléphone paykun kun, hara paykun toujours no wondi e ɗum ɗon. Ma ɗum insiste kadi ka lekkolji, ɓe jonna paykoy carte je, parce que lekkolji bune mari hara ɓe jonna paykoy wiyete ko badge, paykoy jogo carte je mum, hara ko ɗum ɓe nganndoto so ɓe iwde ka lekkol ma ɓe jogoto ka lekkol. Ɗum so tigi majji, o wayata ɗum ko compte ngo iwi. Kono so ñande paykoy no majji haa paykoy majji no sonjo haa feƴƴita, ta kadi wona e taƴƴude ɗum wonnaɗo. Haray si falde waɗi kam, miɗo yaafine moɗon, haray ko min falji, inchallah, mi arta e moɗon e sadio ɗo ɗin. Haray ɗe halfodiri, inchallah, e tolde ko ɓeydugo kiragol. Mo kala waɗa ko wawi kon, hara goto ina hay hunde jokkaka. Jokku ko jokkuɗa kon, waɗa ko wawɗa kon, mi waɗa ko wawmi ko, mo kala waɗi ko wawi kon, mura ɗin avance, inchallah. Donc haray hunde kadi kala ko sa'i muɗum. Sa'i fewne ɗo ko ɗum sa'i jokkete, haray tagaɗo hay goto moƴƴa ko sa'i on moƴƴinta tagaɗo. Tagaɗo beɗɗa ko sa'i beɗɗinta tagaɗo, haray ko Allah tun woni ko moƴƴi ko, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñallen jam. Ok, haray hari ɗo ko Fouta Media International, heɗnana welɗa ko nendi Lota Sora, ko Sellu Mbalde, communicant l'UFDG depuis Sierra Leone, haray ko message ji makko ɗin feƴƴinan ɗen ɗo enon. Onon auditeur ɓe amen ɓen, haray ko ɓenta kon ko sammi sari, ko sakki sari, kono sari heɓora. Haray salli ko nola ko noddingol, hina yahangol yimɓe, ɗum andi menen ɗo ko neutral fow, haray kala no mari place mum on, parce que eɗen mari différent auditeur ɓe. Haray kala ko woni feƴƴude ko Fouta Media International, heɗnana weltoɗa ko nendi Lota Sora. Si en heɓi tan, en aray feƴƴinan en auditeur ɓe ɓen, ɓe anda ko hen woni feƴƴude ko plateforme men Fouta Media International. Haray men acciti on, ñallen e jam. Merci beaucoup.